ɗiɗi filmaji capanɗe tati woni wakkati windere tedduɓe heeɗiɓe bisimilla mon e kabruji ɗi. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗe kabruji men subaka hannde hakkunde Inde e Pakistan ina jawsi e o sahaa mo kalaten gila hanki ɗe leydi ɗiɗi ina berlodira bomboji ko jasaniɓe capanɗe tato e nayo maahi e oɗo jamma beɗɗo hen hewɓe kadi gañima fedde ngo tagi windere ONU holli kulol muɗum e ngal jagodiral ma en kumpidi hen joni e fuɗɗode kabruji ɗi. E on saha to Vatican ton to Rome cardinal ɓe temedere capanɗe tato e tato ɓe duuɓi mumen jottaki capanɗe jeetati iwruɓe e jogli nayi windere nde no puɗɗo alarba hande ina wayno suɓade pape kesso poɗɗo lomtade pape François karude lajal ñande nogas e goho lewru naya ɓuuro e duuɓi mum capanɗe jeetati e jeetati. Men jatto Mali fedde winderiyankore darenide haqqi neɗɗanki hono Human Rights Watch ina wayno holli goƴo muɗum e koɓe inniri yaɓɓugol haqqeji démocratie e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde laamu ngu holli yidde muɗum yolde dendagal landaji dawruɗi ete Assimi Goïta heddo e laamu ɗo ha hitande ujune ɗiɗi e capanɗe tati. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde duniyaro on calminama hande ko alarba jeeɗiɗi e lewru joyoɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyya en kaali joni e gardini ndi hakkude Inde e Pakistan ina jawsi no feewi o samba kalaten gila hanki leydi ɗe ɗiɗi ina berlodira bomboji ko jasani yimɓe capanɗe tato e nayo maayi e oɗo jamma beɗɗo ɓuuri capanɗe jeeɗiɗi woɓɓe gañima leydi ɗiɗi ɗe no jokki tomodirde fedde ngo tagi windere woni holli kulol mum e ngal jagodiral mi salminima Rama Diallo. mi salminima Oumar Sow mi salmini heeɗiɓe. Ramo oɗo alhaali no sifriyeɗo subaka hakkude Inde e Pakistan. Oumar Sow hanki diwe kewɗe Pakistan woni ko Inde waali fiinude nate ko lini cuuɗi ɗi bomboje ɗe uni famboni Pakistan kañum humpitimaɓe no gahi e jeegom e leehi ɗum touriste en wonno ko ɓuuri hewde balmuɓe kasi nana kewta capanɗe nayo e jeegom piyanɗe ɗe nawi fasane to diwal Kashmir e to Punjab ɗum wonno ko koleji ɗi kolliti ɓe mbasi ɗoyɗi e caggande ido bomboje e niɓɓugol waɗe nokkure nde Inde kañum andini kam faɗɗide bomboje misilaji dodatoɗe kuliyankoɓe to leydi Pakistan toon e wi laamu Inde piyanɗe hanki ɗe ko jomtali dow piyanɗe ɗe Pakistan waɗuno e leydi maɓɓe ɗum tawama no gayi ɗiɗi lewru ƴaɓɓino ɗum ko saabino dumayɓe no gahi e jeegom ɗon. Kono Rama toon to banggue Inde o toni kadi bonandaji mbaɗi jaati yimɓe jeetato maayi ley wuuro wiyetengo Pong to rew hinangue Inde to ngal diwal dukowal Kashmir fonde no gahi e jeenayo bomboje ɗe mbarmini dow wi goto e hooreɓe gonɗon wuuro fonde lanaje weeyo tati Inde saami ka e leydi muɓɓen toon ɗum humpiti kibaru ummido e daraniɓe ndenagi ndi ɗo leydi ko saabi oɗo bonora e ko hewtiti wonnoɓe ɗe ɗo laaɗe ɗum ɗon hollitaka tawon Oumar Sow sin kañum o hodduɓe ɗono e ɗe ɗo leyɗe ɗiɗi wonɗe haɓude ana ndaadi ɓen mbasa ɓeydude e tiɗorma fitina o Londres e Moscou ana ndaadi leyɗe ɗe jaɓande ja esengo muɗum fedde ONU kañum ana holli kulol fa sanne jaggodirgon ɗe ɗo leyɗe ɗiɗi tawraɗe e kaɓolɗe kulɓiniɗe nucléaire saldo fedde nde jaati daranidu jamɓe kissal ana hejji e kawritan hande e o alhaali ko noon Rama Diallo.